pofto e bonema no anden fannabe suratul ahzab simore nde ko noon nde wiyete sababu simore nde jippade gorko goto ne wiye Aba Sufyan bun Harb kefeero goɗɗo hade mum jabde Allah ene wiye Ikramatu bun Abi Jahli e goɗɗo ne wiye Abal Awar Umar bun Sufyan noon wiyete as-Suleymi ɓeeɗo koɓe tata keɓe heefereɓe ɓe gummi Makka ɓe ngari ɗo Madina ɗo fa nasadu ala Abdoullahi bun Ubaydin ɓe jippi oɗo nafigue mo ganduɗa rasul munafiqina hoore he nafigue ɓo baada qitali uhdin caggal wolde uhdi ɓenni wa gada aɗahum nabiyyu sallllahu alayhi wa sallam al amana nelaɗen tottunoɓe noon autorisation eɓe gara e guure julɓe ne jaaha e guure mabɓe ala an yukallimuhu soɓe gaare wuure he yooɓe kalde mum nelaɗo hokkiɓe autorisation enen mbiyete visa fa qama maahum Abdoullahi bun Saadin ɓe gummi nokku to ɓe gummi to ɓe gari galle nelaɗo Allah ene wonde mabɓe noon sahaba ne wiye Abdoullahi bun Saadin bun Ubay bun anani bun Abi Sarhin e goɗɗo ne wiye Ɗumatu bun Ubayriq ɓenne garde mabɓe so hoɓɓe gari tan no yimɓe garde he mumen ni ɓe gari to nela sallah sallam nde ɓe jetti fa galu lin nabi ɓe mbine sallah sallam nde ɓe kalto e nelaɗo nde noon ewa Seydina Oumar ene jooɗi ɗon ɓe mbi nelaɗo irfid zicra alihatina eywa goppa ko jennata Allah ɓe men ko holɓe o nelaɗo holɓen ko ɓe mbimo Allata e Uzza e Manata e Allah ɓeɗo tato aɗa heewi yennude ɓe andi ɓe mbi Allata ɓe mbi keɗen jogui Allah ene wiye Allahu kamɓe ɗeɓe jogui Allah ne wiye Allata ɓe mbi eɗen jogui Allah ne wiye Aziz kamɓe ɗeɓe jogui Allah ne wiye Uzza ɓe mbi eɗen jogui Allah ne wiye Mannan kamɓe mi jogui Allah ne wiye Manata kontoro natta wiide ɓeeɗo mbasa aybindeɓe ɓe mbi nelaɗo poɗɗa wiide inna laha shafa'atu mbiya Allah ɓen jogui tefode liman abadaha kala dewɗo ɗum wa nad'uka minenne min goppuma wa rabbuka ana joomi min goppuma fa sakka dalika ala nabi sallam ɗum mettinela ɗon konngol ngol seydna Oumar wi ya rasulallah idin lana fi qatlihim tinno yamir min mbarat fa gala nelaɗo wi ala inni aɗaytuhumul amana tottiɓe autorisation yoɓe gaare wuuro he ko ɗum tan haɗimi janfade kono noon seydna Oumar yaltinɓe fa seydna Oumar wiɓe ukhruju fi la'natillahi wa ghadabihi jaltidon e kudde Allah e tikkere Allah jeehe jalte wuuro ngo nelaɗo yamiri seydna Oumar yo yaltin e Madina ne seydna Oumar yaltin e Madina ɓe jeehi woni noon Allah tellini aya gara o Allah wi bismillahi arrahmani arrahim bismillahi ko inde Allah arrahmani ko inde Allah arrahimi ko inde Allah Allah wi ya ayyuhan nabi e heyma annabi ittaqillaha duumo e hulde Allah ittaqillaha duumo e hulde Allah nelaɗo wiyata ko yo hul Allah nelaɗo ko hulnoɗo oto ɗofto heefereɓe wal munafiqina e nafiqeɓe inna allaha Allah kana serani aliman ko ganduɗo ko wonata ko adine wonata hakiman ñeñuɗo e tago mum wattabi'i ma yuha ileyk rew ko wahya fewde ma min rabbika ummarade joome inna allaha Allah kana serani bima ya'maluna keɓe gollata khabiran ko kumpitin wa tawakkal ala allahi wakkiloy Allah kala ko yamirma haal wa kafa billahi yoni Allah noon wakilan wakilu woni ko denowoma an e leñol ma ja'ala allahu li rajulin min qalbayni fi jawfihi ɗum kadi wawa wonde woni sababu aya o jippade o kefeero goto wiye Abu Mu'mar Jamil bun Mu'mar al-Fihri ko gorko wiyete noon kana rajulan labiban hafidan lima yasma'u ko neɗɗo ƴoƴƴo bawɗo rende ko nani Qurayshiyankoɓe mbi ma hafida Abu Mu'mar hadihi al-ashya'a illa min ajli anna lahu qalbayn oɗo Abu Mu'mar ala ko waɗimo wawde rende ɗiɗo konguɗi so wona kanko o jogui ko ɓerɗe ɗiɗi kala ko nani o rena ɗo jitta wadde ko ɓerɗe ɗiɗi o jogui kadi omo wasatono omo hewno wiide li qalbani a'galu bi kulli minhuma afdalu min ajli Muhammad o wi mboɗo jogui ɓerɗe ɗiɗi mboɗo famira ɗe kala hen ɓerɗe ɓuuri haqqille nelaɗo Allah o wi noon o hewno wasade ɗum waɗi ñalawma goto falamma hazama allahu almushrikina yawma badri ñalawma walde badri Allah ñaawi poolgu julɓe pooli hefereɓe kanko oɗo Abu Mu'mar o dogi
ɗo dogi ɗo noon fa laqiyahu Abu Sufyana o fotte Abu Sufyana ummi Makka fay Badri o ihdana alayhi bi yadihi wal ukhra bi rijlihi en faɗo woto omo welni jungo ngoyo faɗo omo ɓorni omo yaha omo dog omo ƴetti ngoyo faɗo omo welni ngoyo omo dog si Abu Sufyana noon wimo Aba Umar i alhaali yimɓe ko ɗaccuɗa caggal o wi julɓe hefere poolama Abu Sufyana wimo an paɗe ma ɗe no mayni an ngoɗo aɗa ɓorni ngoɗa welni o wi aha ege min cika o wi wallahi cikano komi ɓorni o sikkano paɗɗi ɗi fof ko ɓorni o wi ma sa'artu illa annahuma fi rijli o wi mi tinani sowona cikkude kanƴe ɗiɗi fof e goni koye koyɗam fa ali muñane hen no ɓe gandi annahu law kana lahu qalbani lamani sena alu fi yedihi senno mo joguino ɓerɗe ɗiɗi kay o ƴetta welta ngoya o ɓorno ngoy Allah no jippini ayo Allah wi ma ja'ala Allahu li rajulin Allah waɗanani gorko min qalbayni ɓerɗe ɗiɗi fi jawfi e nder fulkuru mum hay goto dañani ɗum wa ma ja'ala Allah waɗani azwajakum suddiɓe mon Allah i ɓen taw haruna ɓe eɗon nandi dinne ɗumen e rewɓe mon min hunna e ɓen rewɓe ɓen ɗon suddiɓe o waɗani ɗum ummahatikum ko yummiraɓe mon de o wiyani noon sa nandi dini debbo ma e yumma ɗum addanta debbo wonde yumma ala ɗum addantamo wonde yummade Allah wi waɗani ɗum wa ma ja'ala adiyaakum o waɗani anani noddateɓe moɗon woni noddete mon joftinteɓe moɗon tan nodde neɗɗo joftine e neɗɗo nodde joftine e goɗɗo taw wona jibinde ɗum Allah wi waɗani ɗum abna'akum ko ɓiɓɓe mon woni sababu o ko rasulu sallllahu alayhi wa sallam ko Zeydou bun Thabit ko maccuɗo yumma Khadijatu noon maccuɗo o jeyno ɗum ko Khalidu bun Khuwaylid on ɗon ko Hakim bun Hizam bun Khuwaylid Hakim bun Hizam noon Hizam bun Khuwaylid e Khadijatu bintu Khuwaylid jiidi yumma e baba Hizam on jibini Hakimu o noon kañum itti maccuɗo o hokki gorgol mum nelaɗo o hokkimo Khadijatu yumma Khadijatu itti maccuɗo o hokki nelaɗo Allah sallallahu alaihi wasallam nelaɗo wonde makko omo eɓe guurdi noon eɓe guurdi ɗo Makka ɗo ko maccuɗo nelaɗo Allah bam makko en gummi gure mabɓe ngari ɗon sottudemo en jiɗi nawtudemo o wonta dimo o wasa wonde maccuɗo ande maccugagal kam wona hunde jibidinade hunde abbittode tan maccugagal jibidinaka hay goto jibidinaka hay maccugago ko fof ko dimo wonno koye konuji mbaɗat tan jannene wuuro kala mo tawɗe nde mbatten ɗum maccuɗo ɗum firti maccugagal wona hunde nde ganduɗa ko ɗo tan joom jibina tan ko andi ari ko maccuɗo ala ɗum wodani kala neɗɗo ewa ko dimo wonno ɗum woni lasli yimɓe ko baba adama e yumma huwa jibini enen foof lasli ko wonde dimo tan ko woni hen ko maccuɓe ɓe ganduɗa ko diina l'islam waɗi ɗumen maccuɓe woni hen ko hefereɓe konuji caysiyagu sambe guela jeegi en jana e guure tawa ɗon yimɓe mbatta ɓen maccuɓe hewɓe maccuɓe noon ɗa ene maccuɗe kay so yooɗi tan aɗum wona maccuɗe wona maccuɗe ko noon tan eywa kankone ko noon tan ko konuji tan wonno ɓe kona ɓe gadda kanko Zeydou o adda ɗo watta maccuɗo no Bilali en ni tan kono Bilali kay jibidina kay maccuɗo gako ndew tuubi nde kaɗo natti wadde maccuɗo wiide ko fedde Bilali ɗum ko jullalgal tan kono fedde Bilali woda saabu addanimo wonde maccuɗo tan wonde kefere nde wonti julɗo maccuɗo gako iwi haala wonti julɗo gasi sabu o sottama sottimo ko Aboubacry sottimo o wonti dimo o wonti julɗo gasi maccugagal alaɗo ndege so maccuɗo wi minen komi fedde Bilali ko caysiyagal tan kono maccugagal ɗum wodani de maccuɓe ala kanko Zeydou ko noon rasulu sallallahu alaihi wasallam noon hawre bamma ko en gari ɗo Makka ɗo ene gari sottudemo ɓe kaali ɓe mbi kamɓe de ɓe gummi ko Yaman ɓe gari ko sottude ɓiɓe gonɗo ɗo ɓe mbatta ɗum ɓe nawta ɗum wuuro mabɓe nelaɗo yiɓe noddumo ɓe namɗo ɓe noddimo ɓe mbi min gari ko sottudema min nawtuma Yaman gonta julɗo gonta dimo ko adden nelaɗo wi ƴeew ko cuɓiɗa hen foof o wi baba makko cawdiɗo e baba makko haqiqo o wiɓe min cuuɓimi ko wonde maccuɗo mi wonda e oɗo mi suɓaki wonde dimo mi yaada e moɗon ala cuuɓimi ko wonde maccuɗo mi wonda e oɗo Mouhammad
bamma kan kooti tumuɗon nelaɗo noon wi ene senna Quraysh en koɓe yoɓe gandu oɗo hande Zeydou o woni ɓiyiko Zeydou wotti ɓiyiko yo Quraysh en koɓe janan ɗum Quraysh ko fof jaɓanimo ɗum kala batu Quraysh en koɓe omo tawe e yeeso wonde ɓi nelaɗo sallah sallam kala batuji ɗiɓe batata omo tawe omo lomto hen nelaɗo Allah ha dewgal yonti o wi nelaɗo ɓi Idris nelaɗo ƴamanimo banum debbo tan saabu ko ɓi Safiyatu bintu Abdul Muttalib Safiyatu e bammu nelaɗo saɗa jiɗima bab nelaɗo ƴamanimo ne Zeynabu bintu Jahshi dendagal ñen hen makkanajo arabe kanko faɗi kanko e nelaɗo Allah yummakko e bammu nelaɗo jiɗima bab kala arabe kanko faɗɗi ñande hen te Zeydou ko ɓaleede kurum ko gutta mon waynino way te ko maccuɗo kamɓe ne nelaɗo ari ƴamdemo nde o sikkano ko nelaɗo kañum ƴamanta ko hoore mum kanko e mawni ko Abdullah ibn Jahsh ɓe paami noon nelaɗo ƴamanta ko maccuɗo o ɓe mbayno salatoɓe seeɗa ni Allah jippini wa ma kana li mu'minin wala mu'minatin idha qada Allahu wa rasuluhu amran an takuna lahumul khiyaratu so Allah jippini Allah hananani julɗo gorko e julɗo debbo so tawi Allah e nelaɗo mum belama huude an jogoɗa hen sumga mbiya ko ni foti wonde kullima hen Allah yi ko ɗum ɗo ko an ko mbiyata hankkadi ko ɗum ɗo foti wonde ɓe tubani Allah ɓe deƴƴi Zeynabu hawre makko ɓe gondi te ɓe gondi ɗo Zeynabu ene yawimo ɓe dokki yo dawgal ngal ronka yo few waɗi ñalawma goto rasulu sallllahu alayhi wa sallam andi Allah wi kala mo yiɗi joom suudu mum debbo harme ma an kala mo nelaɗo Allah yiɗi joom suudu mum on debbo harme ma an mo yiɗi joom suudu ma tan an ka gasi on certi an debbo on certi waɗi ñalawma goto nelaɗo yi Zeynabu hakkille mum woni Zeynabu kono haalani de kanko Zeydou kanko ne Allah jolni e ɓernde makko seerde debbo Allah jolni e ɓernde nelaɗo Allah yidde debbo Allah jolni e ɓernde Zeydou ancude debbo Zeydou ari jooɗi yeeso makko e yeeso disnade min dey Zeynabu haqqillaji amen donki hawrude pinmi ko seerdemo nelaɗo wima am sikka aleyka zawjaka jaggu joom suudu ma Allah wi ala wona noon kay Mouhamadou o tukfi fi nafsika ma Allahu mubdi aɗa suuɗe nder hoore ma ko Allah jogori feññinayde an aɗa yiɗimo pourquoi aɗa wiyo jaggu suudu acco seeɗa ɗum woni Allah wi falamma gada Zeydun aywa min ha wadaran zawwajnaka ha nde Zeydou gayne makko ko yinno ko Allah wi o seeri Zeydou seerimo Allah wi min kumanma e makko لكي لا يكون على المؤمنين حرج في أزواج أدعيائهم Allah waɗiri ni ko janngo e jam sa resti joom suudu mo wona ɓiye wasa ñiŋede so nelaɗo waɗi ɗum hankkandi anne sa waɗi a ñiŋetake ɓe mbi e nelaɗo resi ɓiyum nelaɗo wiyanno ko resde joom suudu ɓiyum ne harmi te nelaɗo resiɗo joom suudu ɓiyum Allah wi ala wa ma ja'ala adiyakum abnaakum Allah wi mi waɗani joftinteɓe mon ɓe ko ɓiɓɓe mon ala wona joftinaɓe mon fof woni ɓiye joftinede ma e wonde ɓiye wona goto wona ɓiyiko Zeydou wona ɓuyi haydara ɓe jiida kanko tawi resti ko Allah waɗi ɗum ɗo défendre ma jaala adiyakum abnaakum joftintemon ɓeɓe wona ɓiɓɓe moɗon sa yiiɗi ndesa so bamma cawdiɗo seeri sa yiiɗi ɓamtu baasi ala so ɓiye cawdiɗo seeri sa yiiɗi ɓamtu baasi ala kawma so seeri ɓamtu baasi ala hay hunde heddi ko ñiŋore yimɓe ñiŋara kono so Allah to kam harma bamma cawdiɗo jiɗe bamma yumma e baba woppi debbo aɗa harjini ƴettu a wofani Allah gofɗa ko yimɓe ko yimɓe noon windantake bakka ko yimɓe noon a wofi ɗumen kam saabu ma haale kam pawa kadi yimɓe bakkat sa resi joom suudu kawma joom suudu bamma cawdiɗo a dañat haala de kono harmani ka elle walla wala tanki umanaka ko abawhum de bamma jibinɗo mo e jibinɗo ɗum o ɓen mbiyeɗa kono bamma cawdiɗo jibinani a wi cawdiɗo kay jibinani wona ko cawdiɗo i cawdiɗo kay cawdiɗo kay wona goto
ɗum woni wama jaala adiyaakum Allah wi waɗani noddeteɓe mon yani noddeteɗo joftini e ma o waɗani ɓe abanaakum ɓiɓɓe mon zalikum ɗum mon qawlukum ko konngol mon bi afwahikum e kunuɗe mon tan e ko ɗum tan woni hen wona hay hunde wallahu Allah noon yaqulul haqqa Allah ene haala gonga e ɗum o huwa yahdi sabil Allah woni pewnowo lawol fewde e gonga lakin ko woni Allah wi udu'uhum li abaihim noddeɓe joftineɓe e babiraɓe mabɓe huwa aqsadu ɗum ɓuri nunɗude inda Allahi to Allah so tawi aɗa nodda neɗɗo joftinde e bamum oto joftinde e bamum janano wona lawol fa in lam ta'lamu abaahum so tawi on donki andude babiraɓe mabɓe gande fa ikhwanukum fi dini keɓe bandiraɓe mon tan e diine wa mawalikum keɓe ɓiɓɓe babiraɓe mon wa laysa alaykum junahun ala e mon bakkatuji fima akhta'tum eko gofɗon bihi e mum ay so tawi a woofi noon a tinani a noddi a joftini neɗɗo emo jibinani ɗum a tinani Allah wi jaggirtama ɗum walakin ko woni mata ammadat qulubukum kala ko ɓerɗe mon ɗe teyi caggal haɗede Allah wi ne jaggirma itta neɗɗo joftina ɗum emo jibinani ɗum tan a tawi Allah wi mami jaggir ɗum ceeseko eɗe mbaɗa ɗum noon wona wa kana Allahu serani Allah ghafuran ko jafotoɗo ko adino e konguɗi mon ko adine haɗete rahimun rahiman jurmotoɗo annabi o gande annabi o awla bil mu'minina kanko ɓuuri handude julɓe min anfusima pittali mumen Allah nela sallallahu alaihi wasallam so darima fittanma darima an maya o heddo ɓuuri bimi maya so mayde ari hakkude mon an suɓo mayde bimi suɓo mayde kanko heddo nde wonno mayde makko e mayde ma jiida bimi an mayde ma ka mayi tan kanko noon so mayi ko aduna bonata ɗum noon annabi u awla bil mu'minina min anfusihim annabi ɓuuri handude e julɓe e fittani mumen wa azwajuhu rewɓe makko ummahatum ko yummiraɓe mabɓe kala no yumma harmirema joom surnelano ko noon harmirema arsata wa ulul arhami jomiraɓe enɗemeje noon jiidigal awlaabi baadin ɓe ɓuuri handude e yoga to banggue ndonu fi kitabillahi ko deftere Allah wona lawhul mahfuz ɓuri winda toon minal mu'minina ummarade e julɓe wal muhajirina e ferɓe ɓen ɗon masalan andi eɓe donodiranno to banggue l'islam caggal wi ala wa ulul arhami baaduhum awla bi baadin Allah wi on aya itta illa an tafa'alu so wana non gollon ila awliyaikum fewde bandiraɓe mon ma'rufan ko moƴƴi sa daari mayde non bande mo ronatama ene woodi en dagi ittanamo e gewdi ma dokkam basiɗa ɗum kam ne dagi kana zalika laatima nuskede aya masalan ulul arhami o aya masalan bandiragal cehilagal nuskede on aya fil kitabi e deftere he masturan nan toon winda wo jamto id akhadna min annabiyina tumane min nangue annabaɓe mithaqahum ahdi mumen wa minka an nelaɗo Allah min nangue ma wa min nuhin min nangue annabi nuhu wa ibrahima min nangue ibrahima wa musa min nangue musa wa isa min nangue isa ibna maryama ɓi maryama holko min nangue mabɓe yeɓe ndew Allah yeɓe noddu yimɓe fewde rew Allah wa akhadna minhum min nangue e mabɓe mithaqan ahdi ghalizan tekkuɗo eɓe kumna ɗum liyas'ala as-sadiqina mbele Allah namdo gonɗuɓe ɓe an sidqihim ga gonɗugol mumen ɓen de ɓe jettini nelaɓe e woynude hefereɓe wa adda Allah heblani lil kafirina hefereɓe ɓe wi kala jedduɗo ɓe Allah heblani azab allati aliman mude ya ayyuhalladhina amanu e hey moɗon julɓe uzkuru ciftore ni'matallahi alaykum nema Allah ma waɗani on ciftore onon julɓe id ja'atkum junudun tumande aremun konuji Allah wi konuji dendagal adun o pop mbaddi malde eɓe jinganelaɗo Allah sallallahu alaihi wasallam hefereɓe kala ɓe gone adude he kamɓe fof ɓe ndendi guilay hefereɓe yahudiyankoɓe e hefereɓe rewɓe jaleŋeji ka fof mbaɗi moɓɓolel ɓe gari to nelaɗo Allah pour habde mum pour ɓe momta l'islam e adude he Allah wi ciftore ɗi nemaji mbaɗani on ɗum Allah wi fa arsalna alayhim rihan min nele mabɓe hendu wo junudane konu lam taraw ha ngu on jiyata ɗum min nele mabɓe malaikaji wona onon kamɓe mabɓe min gaddi ko hendu e malaikaji kamɓe mabɓe piimi kooti kana Allahu latim Allah bima ta'maluna ko golloton Allah wi anani dey aywa basiran ko jiyowo is ja'ukum tuma nde ɓe ngare mon onon julɓe ɓe min fawqikum ɓe garde mon dow o min asfala minkum e less mon ɓe gardi banggue cangol ɓe gardi dow ɓe gardi funnague ɓe gardi hirnague wa id zagatil absaru tuma nde oñi ɓerɗe wa balagatil qulubul hanajira ɓerɗe gari ha jetti goddi an gandi julɓe ɓe ɓerɗe mumen gari ha ɗo wata zunnuna billahi zununa
oɗon cikka e Allah jikkeji ɗi ganduɗa lutodirɗe ɓe ne mbiya ma en balle ɓe mbiya en mborama en dañi poɗɗe hunalika Allah wi ñande hen toon ubtiliyal mu'minuna julɓe jarriba ha Allah jarribi julɓe ha feeña laɓɓinɗema laɓɓinani o zulziluɓe dillina zilzalan dille sadidan ɗe ganduɗa ko cattuɗe wadkour jangtu id yaqulul munafiquna tumane nafiqeɓe mbi walladina e ɓen ɓe ganduɗa fi qulubihim ene ɓerɗe mumen maradun loore ana ma wa'adana Allahu wa rasuluhu holɓe Allahu wa rasuluhu Allah enela ɗum poddanani en illa ghururan so wona komti nafiqeɓe eɓe julɓe ɓe ganduɗa wona julɓe no feewi julɓe yulɓe ɓe mbi Allah enela ɗum poddanani en so wona komti wiide enen e guiri gueɗɗo moɓɓolel enen mbawi habde e hefeteɓe aduna o foof e ɓen poolɓe ene kecce wa id qalat ta'ifatun jangtotumani wi fedde minhum e mabɓe kamɓe nafiqeɓe ɓe mbi ya ahla yathriba e hemon madina naɓe la maqama lakum ñiɓirde alana on farji u dutteɗe pewte nder wuuro ɓiɗono kaɓeɓe ɓawande andi julɓe fof jaltino gari ha caggal madina ɗo dari aduna o foof kala kefeɗo woni aduna ari Salmanul Farisi andi aduna o foof kamɓe ɓuuri bonde Farisi naɓe Iraq e Iran aduna o mumtas kamɓe ɓuuri wawde haare ko ɓooy wona joni ay fiyete Amérique en boni no sa yi Amérique wawiɓe tan ɓe kuccodirani face à face soɓe kuccodiri face à face ɓe dartota koye mabɓe ko foti ɓirande mbewa kuccodirani face à face tan to Amérique woɗ to woɗ ɓe mbawa yettade toon kono sinno tan kono enene Mauritanie ni mo Amérique ala ko wawi mabɓe aduna foof kamɓe mbawi tuf Salmanul Farisi noon koye sahabaɓe na sallah ko toon jeeya ko Iran najo o wi Rasul sallah sallam mbaɗe jaam bama salam o wi Rasul sallah sallam minen noon emin joguino peeje somin kaɓene min mbaɗanno ko hol ɗum o wi minen min kewnode ko gambol min tarna wuuro ngo gambol jañgol min gasa ɗum ha luggiɗa tawa a wawa diwde tacca sa naati yaltata enen ko ga keɓe tan seɓe jiiɗi arde ga kadi ɓe mbawa par ce que tawa kene yaaji a wawa diwde sa reppi kadi ha naati yaltata kadi ɓe gasiri noon nde ɓe nani guure ɗe fof ne gara hefere ɓe gara kaɓa e mabɓe kamɓe sahabaɓe ɓe dawi ɓe gasi gambol taari Madina foof sa diwi maya sa naati maya gasi kamɓe sahabaɓe ɓe goni nder wuuro to eɓe kuccite mabɓe hefere ɓen oga banggue jettodirta nde hefere ɓe jetti mbi ɗeɗo golle wona golle arabeɓe won sa jentuɗe e mabɓe haɓe ganda ɗum ɓe ganda nde feere joni noon eɓe daari kamɓe sahabaɓe caggal gambol ga ɓe gane daari ga ɓe kadi heddi ƴattoje tan e gudde kuddi tan ƴattoje e beddodiral paɗe ana ko yettodirtake joni noon nafiqe ɓe goni wiide duttoɗe wawi jiiye payre nder wuuro woni ko wawonde Allah wi wa yasta'zinu ne sakkitino fariqun fedde minhum mabɓe kamɓe nafiqeɓe annabi o gona wiide annabi woni jiiɗi hodde e yaquluna ɓe gona wiide inna buyutana cuuɗi amen ɗi dey awratun ko kolɗi juuɗe amen ɗi ko kolɗi ndenaki hay goto ala ko renata min goppi galleji men ala ko uddotako min baafe amen uddotako so min baali ɗo walla so min goni ɗo wawi wujje wi to fewi ga qala taala Allah wi wa ma hiya bi awratin ewa cuuɗi ɗi gona jewɗi in yuriduna kamɓe nafiqeɓe e muyani illa firaran so wona dogde haare ɗum kamɓe jiɗi walaw dukhilal hay so tawi nannama Madina alayhim e mabɓe min aqdariha e banggueji Madina ɓe nannama toon summa su'ilu futnata namdama namɓe ɓe namdama kefiru la ataw ha maɓe gaare kefiru ɓe mbaɗa ɗum Allah wi wa ma talabbathu biha ɓe ñiɓata to nder Madina to illa yasiran so wona seeɗa wala qad kanu wallahi ɓe laatinoma ahadullaha eɓe gadodirno e Allah min qablu ko adingol ɗo lawol ɓe kalnino ɓe gadodirno e Allah la yuwalluna al adbara ɓe ndumtintano cagle wa kana laatima noon ahdullahi aadi Allah o mas'ulan ko namdi teɗo qul wiɓe lan yanfa'akumul firaru nafata on dogdu in farartum min al mawti so on dogi mayde awil qatli walla hare wa idan so on dogi la tumatta'una on dakhmittake aduna he caggal doggol mon illa qalilan so wona kedde laje mon qul wiɓe man zalleri holi on ya'simukum mo ene reena on min Allah e lepte Allah in arada
bikum su'an so tawi Allah muyani on halkare hol bawɗo hadde on halkare aw arada bikum rahmatan walla so tawi hol bawɗo memnude on ko boni so tawi Allah muyani on moƴƴere wala yajiduna lahum on ɓe dañata wonande ɓe min dunillahi ko wona Allah waliyan mo ene nafa wala nasiran wona duñowo lorga mabɓe kad ya'lamullahu Allah kayne andi almu'awwiqina ɓe ganda ko leeloɓe min komi mon wal qa'ilina wiyanoɓe li ikhwanihim bandiraɓe men halumma ilayna ngare fewde amen wala ya'tuna al-ba'sa ɓe garata e hare illa qalilan so wona seeɗa e yeeguinade e nannante asihhatan alaykum sabu ɗawde on nde sabu ɗawde wallude on nde tan fa ida jaa al-khawfu Allah wi so tawi aya hare ari kulol ra'aytahum jiyaɓe yanzuruna ilayka eɓe puttinma gite an nelaɗo Allah ɓe darma taduru a'yunuhum ene worwo gite mabɓe kalladina on mo ganda yughsha alayhi al-mawtu mo alayhi min al-mawt mo ganda ene hippa e muɗum mayde mo mayde jippe mum no gite mum bayata ni so tawi aya hare ari jiyano guirɗe gorworto anani fa ida zahaba al-khawfu so tawi hare gasi yeehi hangani kulol ngol yeehi gangal anani ana fandinama salaqukum ɓe belde on bi altinatin ɗemɗe idadin ɗe ganda ko belde asihhatan sabu hadde alal khayri moƴƴere sabu ɗawde moƴƴere tan ulaika Allah wi ɓeɗo waaɓe ni lam yu'minu ɓe gona gonɗinɓe Allah e haqiqa fa abadallahu a'malahum Allah bonni golle mabɓe wa kana zalika laatima bonnede golle mabɓe alallahi Allah ɗum yasiran ene newi yahsabuna al ahzaba kamɓe hefereɓe eɓe cikka kamɓe naafiɓe ɓe cikka heefereɓe lam yadhabu jahani sabu hulde ɓe nde wa in ya'ti al ahdabu so tawi heefereɓe garti gongol pelle ɗe garti gongol yawaddu kamɓe naafiɓe ɓe jiɗanno law annahum hanino kamɓe baaduna ɓe koɗi fil a'rabi koto eggi hoɗi en ɓe mbiya hanino kamɓe taw ɓe koɗi ko guri fulɓe taw ɓe koɗi ɗo ɓe gondane ma annela Allah taw ɓe tewaka hare nde kamɓe naafiɓe ɗum woni sago mabɓe so tawi heefereɓe garti gongol hanino tawa kamɓe ɓe goni ko gure fulɓe taw ɓe jiyatake ɓe garata ɓe tawaka yasaluna taw ɓe namdo an ba'ikum ka khabaruji mon Allah wi walaw kanu fikum hay sunno ɓe gondi e mon lama anani ma qatalu illa qalilan ɓe kaɓetake so wona seeɗa tan ala laqad kana lakum fi rasulillahi laatanimo on ɗo nelaɗo o sallallahu alayhi wa sallam uswatun ñemtinorgal hasanatun moƴƴal ñemtinde makko e hare ñemtinde makko e tabirgol liman kana yarju wonande on mo ganda ene jorti yarjullaha mo ene jorti Allah wal yawmal akhir jorti ñalawma cakkitiɗo wa dhakara allaha kaseeran e jangti Allah ko heewi walamma ra al mu'minuna al ahzaba tumande hefere ɓe julɓe ɓe ji pelle hefereɓe qalu ɓe mbi hada ɗum ɗo de ma wa'adana Allahu wa rasuluhu ɗum ɗo de nelaɗo Allah e Allah kalanino min podanino min wonde ma hefereɓe ngar aduna o fof ma ngar jinga min deke ɗum ɗo koko nelaɗo e rasulu sallallahu alaihi wasallam e Allah podanno min ko ɗum ari o wi julɓe gonɗinɓe Allah ɓe ɗum noon mbiyata mbiya hada ma wa'adana Allahu wa rasuluhu sabu Allah wino am hasibtum an tadkhulul jannata wa lamma ya'tikum mathalul ladina khalaw min qablikum sabu ɓen massarhumul ba'sa'u wad darra wa zulzilu hatta yaqulu rasul walladina amanu ma'ahu mata nasrullahi ala inna nasrullahi qarib wona non biyanno eywa Allah wino en beele onon julɓe on cikkat oɗon naata aljanna tawa Allah andani e mo tawa heɓani on tawa arane mon hono ko arno e adinoɓe caɗele ɗeɓe daññode on dañe ɗum onon julɓe ya ñam maaro suppome tan lelaɗa ɗo welma mboroɗa ko welma mbiya ya naat aljanna ala dañi ɗum ala sago en daña caɗele seeɗ ala sago wooda ko arema ala sago jabba kay guesa ma ñaame jaɓa Allah kay kono enen ken julɓe eɗen jabbata ne ñaame ala sago ar ɓuuri guesa mum ñamirnoɓe yana ala ko mbaɗɗani hay tan enen kay kam sen naati aljanna ko riba naatɗe enen sen naati aljanna riba naatɗen ko aljanna riba yi ko mbaɗɗa an heblata galle ma juula ƴetta ko e calligoɗa galle ma ndiyam ɓuuɗam paya jama juula wonani hay 5 métre garta galle ma ñama maaro suppom ñalla e jam an ko mbaɗɗa o ara yiyat ɓiya joni daara ɓiya ne ware an daara joom suudu ma ne ware daara yumma ne ware daara bamma ne ware ƴetteɗa oɗo a habab wona jeygol ni huɓɓa kalifa makko o wi ko jeygol ngol jeddane laaɗo Allah walla ɓellere ma ñife jeygol ngol o jabaki on weddimo e jeygote ha ɓellere keeci makko ñifi jeygol ngol fo o yeddane laaɗo Allah ko enen sen naati aljana ko mbaɗɗen enen mbaɗaɗi ɗon fo wiyata ko Allah ala
min de somi nangama wala non mi sirande wiide mi de Allah ala kam tiidani haydara i wonde ko ɗum ceerno ɓeeɗo ɓe ko ɓerɗe ɗe ko kakɓi ɓe hono men ala ay so on bone dawi hande heeɓa gonta efere sirani feewi bone mabɓe kawruno so dawti hande ceerno sirani de a yedde paali mbuy wutteji perode wutteji paali de nde ɓe coyni a hefereɓe aduna fof ɗe gaari jingude ɓe nde kamɓe julɓe haqiqi ɓe mbi hada ma wadana allahu wa rasuluhu ɗum ɗo koko Allah e nelaɗo mum podanno en ko wa sadaka allahu wa rasuluhu Allah gonɗi nelaɗo mum gonɗi e fodore mum Allah wi wama zadahum ɓeydani ɓe ko hefereɓe gaari jingude ɓe ko illa imanan so wona gonɗinde fodore Allah wa tasliman e jebbilade yamirode mum minal mu'minina rijalun ene worɓe ɓe ganduɗa ene julɓe he worɓe ɓe ganduɗa sadaku ene gonɗini ma ahadullah alayhi ko gadodirno e Allah e muɗum ene gonɗini ko gadodirno e Allah fa minhum ene mabɓe noon man qada nahbahu ɓe ganduɗa alhaali mumen ne gasi yani ene mabɓe mayɓe waraɓe diine Allah wa minhum man yantadiru ene mabɓe kadi fandiɓe ɓe cuwa mayde wa ma badalu kono gostitaki kam tabdila ne gostitagol ene hen heddiɓe ɗo gonno dirtani ene hen noon kam dirtuɓe Allah wi liyajzi allahu sadiqina o waɗirini ko ha Allah yoɓa gonɗuɓe bi sidqihim gonɗingol mumen faye kono ɗo fa minhum man qada nahbahu wa minhum man yantaziru tijani en ko ɓene dallinoro ɗum ene hen ɓe ganduɗa jaggi wirdu tabiti e ko jaggi ko ha mayde woni hen mayɓe maydi hen woni heddiɓe ne keddodi hen minhum man qada nahbahu wonen ɓe haaju men gasi maayi jaadi hen wa minhum man yantaziru wama baddalu tabdil firtani noon wona hen saji yimɓe pirtirta ni wonde min babam wonduno tan koye Haruna ko Haruna jagginomo wirdu anne sa ari ko Haruna jaggitono wirdu ɗum ko fenade wirdu hol jeeɗo hay goto bam jeeyi so tawi babam ko Haruna welno ɗum min mi ari welimo ko Aliou Sy ko tampa hen an kay ello o ko jaggu tan Aliou Sy ko délégué Haruna ko délégué noon jogui tan ko carnet sa addi piyama aɗa e fedde sa adana yalti hay ceerno goto suusa wiidema ka tijani henke hay goto kala suusa wiide a wona hay ceerno goto ala e aduna he cuuɗo wiide ka tijani henke tan kara han wiya tan ka birdo o dañi koyɗi koko wona gonga ɗum anda sabu gonɗo tijani fof ko juuɗo andude neɗɗo ko juuɗo wala juuɗo ngo ma leɗe paye mum gaddete komo juulo wa amma ko heddi ko e ganda omo wirde noon eɗen jantinamo seɗen limta tijani ko eɗen limtamo hen wa amma noon tañorde ko ɗum tan ɗum sirani eɗen mbawi noon wiide omo wirde tijaniya eɗen mbawi wiide ko juuɗo tawde en julde e makko ɗo katten so wiide o yalti lawol ngol sa ceerno a wi nana feni ceerno fof biɗ neɗɗo yalti lawol ngol feni so wona sarɗi jaltino ɗi goppuɗa sa woppi sarɗi yalti lawol ngol ɗum wona kanko yaltinma ko an yaltin hoorema tawde ceerno o rokkanma wirde haalnima sarɗiyeji wima oɗo sarɗe sa waɗima yalti lawol ngol oɗo sarɗe sa waɗi yalti lawol ngol a waɗi adande yalti ɗum kasi woni yiiɗi tawi oto muso wuno ko makko ne jarani ko ceerno wima yalti ko an yaltin hoorema an woppi gasi wa amma aɗa wirda ceerno wiida yalti so wino wiya simti ana ka yalti walla cippiron o jaa lawol ngol noon ba ceerno hay goto jaa lawol ngol lawol ngol ko lawol seetti jani hay goto jaa lawol ngol lawol Allah lawol ne laaɗa Allah hay seetti tan ko almudo o wi kanko Cheikh Tidiane o wi ana rajulu min gafi lilaga so tawi ngol hoddirama ko debbo min goto woni gorko maggol gasi heddi ko almudo kala gonɗo e lawol ko almudo sabu ganda kan ka almudo ganda go fof ko almudo tan e lawol he ko ceerno dokkuɗo o e dokkuɗo ɗum o e an e Cheikh Tidiane pop laazimi wasifa asul jumata mbaɗa ɗo haaj ko mbirta ko ɗum mbir salatul fatih jawdu kamal astahfirullah wadata goɗɗo gata e goɗɗe ngala ko ni tan ni foti ceerno dokkuɗo mo e dokkuɗo mo ha Cheikh Tidiane fof ɗum tan mbirta ndega ene foti ko mbatta ko ɗum mbaɗen heddi an a jaɓanami mimi jaɓanaka ɗum ko Allah andi ɗum ɗum ko ma tuufeje paye ma ne ganda ɗum noon sirani andude ha ɓinde mi yiiɗa andude haade mammaya mi yiiɗa andude haade mammaya nemi anda yo ɗaccu tan yo wonto tan yo moftodirami ara mi yiiɗa yaade
aljanna kay min fof ɓuri anji aljanna min de añi aljanna ma aljanna maya mi yiiɗa woppude maɗo so boom mi anda wondere to ko denala ene ara ne wasa arde siirani ceerno ñaami maaro so fome ɗum ɓuri holnade ga ɓuri welde min de ga ɓuri welde to ceerno ñiiɓi ene niɓɓitte ene jiiɓide min de ga ɓuri weldemi koye lakata kay sene welini yo won toon tan yo won kumpade min de wiiɗa andude ceerno ɗum siira aljanna kay wona gellawi ko weeli nanore yana ɓe garta weeli nanore min de mi yiiɗa addude mi yiiɗa andude yo won toon tan yo won kumpade sene welini so yo haade deftere tan o yasibal munafiqina Allah enen lepta nafiqeɓe insa so welama wara ɗumen e nafiqako aw yatuba alayhim so welama jaɓanaɓe tubuɓe inna allaha Allah kay kana serani ghafuran ko jafotoɗo wonande tuɓɗo rahiman jurmoto ɗum wa raddallahu alladina kafaru Allah rutti ɓen hefereɓe ɓe gaysihim o ruttidiɓe tikkere mabɓe kamɓe foof hefereɓe aduna fof garino jinggude nelaɗo Allah sallallahu alaihi wasallam e sahaba mum on saka ɓe ujunere temedde joyyi aduna o mum ko hefereɓe so wona ɓe ujunere temedde kamɓe fof ɓe gari jinggude nelaɗo Allah Allah wi addi konuji mum hendu e malaikaji riwiɓe haɓe laaɓi Allah wi ɓe duttodima ɓe gaydihim e tikkere mabɓe lam yanalu hayran ɓe keɓani moƴƴere nde ɓe muyno nde wa kafallahu lmuminina Allah heeƴi julɓe ɓe alqitala haare Allah addi malaikaji mum hendu mum kaɓe mabɓe tawa sahabaɓe kaɓaka hay goto ma yani wa kana Allahu sarani Allah qawiyan ko cemmuɗo azizan kattiɗo hunde fof kanko wawi a faami wa anzala alladhina zaharuhum min ahli alkitab ay wallondirnoɓe mabɓe andi nde aduna andi rasulu sallallahu alaihi wasallam yahudiyankoɓe wonɓe nder madina ɓe ko badduɗo e mabɓe malde omo nandire mabɓe ɓe mbi yo nelaɗo ɗaccuɓe wuuro he ɓe mbasa ɓe hayso ɓe jaɓani ɗum ɓe ballata kefero e dow nelaɗo Allah so nela haɓa hefere ɓe ballata hefere ɓe nela ɗacceɓe wuuri he ɓe gona hen nde wono kay woyru he ɓe jeeya ɗon nela tawiɓe nela nde ari nde wi ko ɓe jaɓa Allah walla ɓe totta lempoji walla ɓe jalta wuuro ngo ɓe mbi ɓe mbawa jabde Allah ɓe jiiɗa yalta wuuro ngo ɓe totta lempo nela ɗacce ɓe gona hen ɓe totta lempo an lempo de alaman ɓe totta joni noon nde hefereɓe ɓe hankanti wolde badri ɓenni hefere piya piggal kiɓal kamɓe yahudiyankoɓe wonnoɓe madina ɓe ɓe corti ɓe jeehi makka ɓe puntodiri abou soufiane en e hefereɓe heddinoɓe ɓe ɓe mbi min gari ko wallodirde e moɗon enen hefereɓe aduna ɓe foof jingu e mouhammad e moɓɓolel mum ngel momten l'islam e aduna he foof ɓe nandire mabɓe ɓe jamfinelaɗo Allah ɓe ngari noon woni ko Allah wi ɗon neldume mabɓe keneli e malaikaji ndiɓe ha ɓe laaɓi ɓe maayi ɓe majji ɓe kanga ɓe boni tan joni noon kamɓe yahudiyankoɓe ɓe garti e nder wuuro he ɓe jippiti toon ɓe gonte wuuro mabɓe kadi gallini mabɓe woni Allah wi wa anzala alladhina zaharuhum Allah jippini e ɓen ɓe ganduɗa zaharuhum wallodirnoɓe hefreɓe min ahli kitabi min sayasim to saŋeji mabɓe Allah jippini toon ko ene halkaɓe kamɓene wa gazafa Allah weddi fi qulubihim e ɓerɗe mabɓe arruba ko wiyete kulol farigan hen fedde tabtuluna mbarɗon onon Allah ne haalta nelaɗo Allah ko waɗanno ɗumen wa tasiruna farigan ndaɗon hen fedde wotere o wi bani quraysata en nde ɓe pirti ahdi ɓe kaɓe nelaɗo Allah sallallahu alaihi wasallam qala ulama o bisiyari anduɓe siraji mbi lamma asbaha rasulullah sallallahu alaihi wasallam min al-laylati allati sarafa fiha al-ahzabu raji'ina ila biladihim jamma mo hefereɓe fof paati leyɗele mumen in sarafa kanko rasulu sallallahu alaihi wasallam e julɓe ɓe kamɓe ɓe kooti ila al-madina to fewde to madina o wada ɓe joƴƴini asilaha kaɓirɗe taw ɓe gonino ga fodde balɗe nogas e joyyi eɓe daari eɓe kaɓa e ɓeɗo hefereɓe joni noon hefereɓe fof kote leyɗele mumen kanko nela sallallahu alaihi wasallam e yahudi e kanko nela e sahaba makko kanko ne ɓe paati nder madina ɓe joƴƴiri kaɓirɗe mabɓe o on ñalawma on saaha falamma kana zuhru nde tusubar ari ata jibril wa alayhi amamatu min istabraqin jibril are makko e waɗi metolol
bagi ene wiye istabrak bagi tekkuɗo omo waɗi kaala rakiban ala baglatin bayda kanko Jibril omo waɗɗi mbam puccu ndenew alayha qadifatum min dibajin mbam puccu ndenew ngu waɗi ko jappere kanŋe wa rasulullah sa enda Zainab bintu Jahshin rasul sallallahu alaihi wasallam ene suudu joom suudu mum biyeteɗo Zainab bintu Jahshin wa hiya taghsilu ra'sahu ene loota hoore makko wa qad ghasalat siqahu al-ayman ene looti hen bangge ñaamo ene heddi bangge nano o Jibril yetti fa qala ya rasulallah Jibril ehema rasulu qad wada'ata silaha kabirde ma joƴƴini قال نعم نلوي قال جبريل عفى الله عنك الله يعفي ماما ما ودعت الملائكة السلاح منذ 40 ليلة فد هند جماجي تباندني ملائكة يجيناني كبير من كن منكم وما رجعت الآن إلا من طلب القوم أداني من جوني سوانا جيود يمبي فقال إن الله يأمرك بالسير إلى بني قريظة الله بما يا بني قريظة كبو يا إمن فانهد إليهم فإني قد قرأت أوتارهم وفتحت أبوابا وتركتهم في زلزال وألقيت الروب في قلوبهم جبريل جون تون غومي مي تاجي بوغي تيليساجي مابbe mi udditi dammude mabbe mi lanciti mi addi ton hendu bulbiti kaake mabbe bonni kaake ma fof kaddo gondo ko be jindube kadi mi weddi me berde mabbe kulol fa amara rasulullah sallallahu alaihi wasallam yunadi nelaado yamiri jeynowo jon yo ya yeyno ya malejam baddan tan ben alhamdulillah nelaado wi noddi don jeynowo o wi fander wuro ya yeynu man kana mudi an fala yusalli an al asra illa fi bani quraizata kala e mabbe doftido kala juldo hande gondo do wuro he horo jul takkusan so wana bani quraizata ya balde no gase joyi e be ladde be balane cuudi be nyamani be jarani e be kabe be garti subaka do le tous bakale be non dutto be sanata al janna ala jogornati mbatar ala de al janna o yeeyni o wi takkusan hay goto jul takkusan sona to be dutti to bani gure jaten fa hasarahumul muslimuna khamsan wa isrin laylatan kadi julbe be bari be embargo balde no gas joyi ala ko nattay wuro ala ko yeltay wuro enen gure men de kala wuro wada ngono nafara du balde no gas joyi ala ko nattata ko yelta moƴƴa njaadu mayt joni non be mbada dum hatta jahada humul hisara hankande ha satte mabbe embargo o وقذف الله في قلوب الروب الله بدي ابرد ما بكل فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم تنزلون على حكمي نلادو ويبه اودون جابا مي ñawaram e mon odon jaba mi ñawon mi ñaawa hakkunde men mine mon mi ñaawa hakkunde men andi nan sallan dum ñaawde hakkunde makko kanko tan dagi somo ñaawa o ñaawa hakkunde makko e neddo mo wana kanko fof dagota ko sa ceerno sa waliyu sa lamdo fof dagota ko ada ñaawda e neddo gona ñaawo dagota ko goddo tan wona ñaawo kono nelaado nde wonno nundal makko ene diwti do ene dagi kanko o ñaawa hakkunde makko e neddo nelaado odon jaba mi ñaawa hakkunde meden be mbi ala min jida ñaawore ma kay an kay min kolay o wi ay joni wadde odon bela ñaawore Sa'd bun Mu'adh Sayyid al-Aws Sa'd bun Mu'adh mawdo lejon wi Aws odon jaba ñaawore makko faradu bihi be mbi be belama fa hakamahu fihim nelaado addi Sa'd wi yo ñaaw hakkunde kanko nelaado hakkunde makko e yahudi en kobe fa qala Sa'd wi on jabi ñaawore be min bela an kay ko ñaawda fo min bela o wi ay inni ahkumu fihim an tuqtala ar-rijalu wa tuqsamu al-amwalu wa tusba zarari wan nisa o wi min non tawi biidon oɗon be ñaawara min ko ni ñaawiran mi joni min pammi ko kala gorko gondo e wuro he ware jawɗele mon pecce ɓiɓɓe mon e rewɓe mon dahe on jaɓi nde ñaawore ɓe ndej ni wana bina ko jabi ñaawor makko kanko ni ñaaw ene wawi nena so ñaawin tawana ni ñaawranno nena way labdire ni wayra non o do kanyum o yurmata faqala sallallahu alaihi wasallam nela wimo Sa'd laqad hakamta fihim bi hukmillahi min fawqa sab'a samawati wallahi ñaawore ñaawda e mabbe de ko de do ñaawore Allah ñaawi do asman jeeɗiɓe Allah ñaawi tan ko worbe mabbe wuro ngo fo wuro gala gorko gondo yo ware kala debbo gondo e bingel yo tahe jawɗele peccen ñaamen wuro boni fa habasam rasulullah fi dari bint al-Hars min nisa'i bani najjar rewbe yimannobe dal al-badru alaynabe hen go debbo goten wiye Zainab bint al-Hars nelaado ƴetti kambe fof babiraɓe wuro ngo fof nanne on galle uddi
ثم خرج إلى سوق المدينة الذي هو سوقها اليوم دو جيري مدينة دي وني هندي دو جيري دي وني هندي دو نلا فكر فايتون فخندق فيه خندقا نلا أسدون غام وني ويدرو مودو كانيما صحابة بي غاس ويدرو مودو ها لوغيت nelaado wi yebe ngara yebe suma bu isa ilayhim nelaado nele mabbe yebe gadde be cogga be gadda nde be ngari de hayyu bun akhtaba rais boni nudayri jom esiko baamu safiyata الرسول صلى الله عليه وسلم جي جاب يهودي انك ويتو سفيته اونكو اسيكو بامو من هن نبي hayyu bun akhdab اونكو ادابه jogol bareede be ko hen jeya e goddo wiya Kaabu bun Asid rais bani Qurayza bani Qurayza wi'ama kebe temedde jeedi won temedde jeegom babiraado wurgo fo addata dari fa amara aliyan wa zubair bi darbi anaqi o zubair nam o wi addi silam ma dari o wi aliyu nam o wi daro o wi taji daade ma an kade be codda daade o wi codde fo be pinu petal naate der gaska o wi codde daade fo petal naate gaska habe ngasi hen leydi sa yi Madina do jeere nde wondo e ben don se be jebi nyaawar lay mbade ni battaake an kade alhaali be gas ay o do saadu jamir do yebe bare o nde be bara habe basi kankon kadi o may jamir de be bare o rewbe be ndehe cuklombe be ndehe jawdum be nawe nde o wiibe no happari be nyaawande nyaawde ngasi kanko do may ciagal dum kanko nde be dari to lahzab e der madi nde pellidu sey wajibe nde won pellunodo mo e mabbe kambe hefrebe kudal ngal warani mo kono non ngal irti nyande hen kiso may kanko no may woni be ngoya kanko o wi yumma Aisha wi radiyallahu anhu o mi wodri mo fittanu ne laal Allah woni jurmo o wi jande hen bodo way sendude bejji Seydina Umar e bejji Seydina Aboubakr bodo suudam bodo ndara e be ngoya saadu Allah wi ruhama bainahum tarahum bukan sujada yatawna fadlan woni wa gazafa fi qulubihim ruba fariqan taqtu wa ta'siruna fariqan wa awrathakum Allah rontini on ardahum leydi mabbe wa diyarahum e galleji mabbe wa amwalahum e jawdele mabbe wa ardan e leydi lam tada'uha ndi on jabbani dum on din khaybara wa kana Allah latima Allah ala kulli shay'in kala hunde yuhuna gadiran ko katande ya ayyuhan nabi ehe ma annabi kulli azwajika wi rewbe mabe in kuntunna so on latima turidna al hayata ad-dunya wa zinata tawi tan jiddon ko ngurdam aduna jiddon ko cuudari aduna fata alayna umatti ukunna ngaremi dakhmita on wa usarrihu kunna mi sera on sarahan cergal jamilan jongal tay jiddon tan ko ngurdam aduna rasul sallallahu alaihi wasallam wimo yo wi rewbe makko be tay jiddon tan ko aduna tan ngaremi hokko on ha belto don mi sera on jehon taw tampere ala holko woni sababu rasul sallallahu alaihi wasallam wadino subaka goto rewbe makko jeenayobe haso debbo goto tan so tawi sati mamma habar saka jeenayo goto fof ene namdomo be mbi hande won to inde wadi be mbi min jidi yaade janaysa wodi hokkere pass be mbi won do ko yange wadi ko fone haala haaju mum makko te wala hay bud ne la ala haydar ebe catimo non o manaji Seydina Umar wi ngarmi o yo tay sahabaɓe mum ene dari hay ko ardi so kamɓe sahabaɓe ha joni Madina Gunas naɓe ne ñemtina ɗum kala sa ari ɗo Madina ɗo joni subaka kala babiraɗo haade mum dawde wuuro koma ara galla ceerno ɓe ceerno hande min jiiɗi dawde Tambacounda ɓe mbiya min jiiɗi yaade Madina to Alaji Ali min jiiɗi yaade Madina e gofo haala haaju mum joguiɗo inde haala joguiɗo kumal haala joguiɗo wonɗo e har haala kamɓe saɓe noon mbaɗatno kala ɓe ganda ko luttaɓe caggal ɗum watta ɓe waynade joni noon kamɓe fof eɓe gari pour waynade ɓe mbiya min jaa guese ɓe min jiiya foof nera sali uddide gaɗa suudu en uddina siid rewɓe makko ɓe noon ko Aissata e Abou e Hafsatu e Maymunatu bintul Haras e Safiyatu bintu Hayy bon Akhdaba e Hindu o woni Ummu Salamata Hindu o wiyete Ummu Salamata e Zainabu bintu Jahshin e debbo no wiye Juwayratu bintul Haras al Khuzaiyyah al Mustafiya e goddo no wiye Ramlatu o wiye Ummu Habibata on jibi Abu Sufyana e goddo no wiye Sawdatu bintu Zam'ata e do jeenayo woni rewɓe ne laaɗo Allah sallallahu alaihi wasallam e ene catimo
sahaba ɓe goto fof ari pour waynade omo sadi uddidde Seydina Oumar wi garmi Seydina Aboubacry ari arde hanki baafal o wi holi an o wi min Seydina Aboubacry udditi ndonno joom suudu ɓiyum nani hen udditi naati Seydina Oumar wi garmi taw yimɓe fof ne jooɗi hay goto yamiraka o yamiri Seydina Aboubacry naati caggal ɗum garmi cakkitinimi o wiyam naat Hafsata ko ɓiyi ko o naati o wi tawmi nela sallah sallam jooɗi waajiman sakitan ene muga ene deƴƴini wi nur o hawlahu nisa'uhu rewɓe mum cati ɗum qala Oumar wi mbimi e ɓerdam wallahi la aqulanna shay'an adhaku bihi nabiyya sallah sallam ma wa ko kalmi jalle nelaɗo o sallah sallam ma jonjumi haala taw ɗo mon deƴƴumo tummini mami haal hunde o jalla joni joni o wone wiide o wi ya rasulallah law ra'ayta bintu kharijata salatni nafaqata fa qumtu ilayhi fa waja'tu unugaha o wi joni joni ko garami ko joom suudam o wi yomo hokku ɗum dépasse tan poñmomi tan ha o ɗeɓi mayde mbimaɗa namdomi defa oto dañantumami dépasse tan nelaɗo yoori jaleɗe wone jalde ɗon nelaɗo wone jalde ɗo noon nelaɗo wi aha wa hunna hawli kama tara yasaluni nafaqa o wi ay ɓeɗo ɓe jiiɗani jogui saram ɓe go fof ko namdi Seydina Oumar an ko goto namdi ma a wi aɗa waɗa ɗum ɓeɗo jeenayo noon namdi mami te ɓeɗo go fof ko namdi tan kanko Seydina Oumar o wi gummimi poñmi yumma Hafsatu o wi Seydina Aboubacry ummi poñi yumma Aïssa aɗa namdo rasulu ko ala aɗa namdomo ko ala hol no baba waɗata ni tan gone go fof mi wi wallahi la nasalu rasulullahi sa ko hedde amen gurdam mo gonta namdo ko ala yaafo baba yaafo go fof wi baba yaafo nelaɗo woppi rewɓe folliɓe lewru hay goto natan suudu mum woppi ɓe ndeyi Allah noon jippini aya o wi rewɓe maɓe in kuntunna turidnal hayata dunya tawi tan jiɗɗon ko gurdam aduna tan wo zinata ha e cuɗade aduna tan fata alayna umatti ukunna garemi hokka on ha belto ɗon dakmito ɗon jahon o sarri hukunna mi seera on sarahan cergal jamilan jongal wo in kuntunna turidna allaha wa rasulahu tawi noon so tawi ko Allah jiɗɗon nelaɗo Allah jiɗɗon waddaral atata ko galle cakkiti toon aljanna jiɗɗon gande fa inna allaha Allah a'adda lil muhsinati Allah ene heblani moƴƴinɓe min kunna e mon ajaran jobdi aziman mawdi tawi jiɗɗon ko aljanna bisimilla nelaɗo adori yumma Aïssa o yumma Aïssa wonko jinmi haalande mo ɗo noon mboɗo ini mbasa heñade noon ka cukalilla hade ma haalde goɗɗum jaaha disnoɗa bamma e yumma yumma Aïssa wimo yeyi eywa ha holɗum haal taw haɗa mi haalande nene baba haaltami nana nelaɗo haalnimo noon o wi ɗum ko an tan wi noon walla ko Allah yamirma e wi noon tawi ko an mi disnoyo nene baba tawi ko Allah yamirma mi ƴeewa o wi ko Allah wi kam noon o wi tawi ko Allah kay cuɓimi ko Allah e nelaɗo subay goɗɗo tawi ko Allah tan wima noon mi suɓima Allah mi suɓima nelaɗo Allah yumma Hafsata wi noon goɗɗo wi noon kamɓe fof ɓe mbi noon ɓe mbi ko an min cuuɓi Allah ene lamo e an min cuɓaki aduna yaafo min Allah wi bisimilla wadde on dañi fof Allah wi ya nisa annabi e hemo rewɓe nelaɗo man yati minkunna bi fahishatin mubayyinatin kala e mon gadduɗo bonande feeñje walla mubayyanatin feññinade bonande feññinade kala e mon baɗɗo ɗum yuda aflahal azab ma sowane lefte fodde degré mum andi debbo nelaɗo kam e debbo Demba jiidata ɓe ɓuri mawnude bakkat ɓe so mbaɗi ko boni ko bindante ko joom suudu Demba bindantake ɗum so joom suudu Demba waɗi ko moƴƴi e so ɓe mbaɗi ko moƴƴi ko ɓe bindirante ni joom suudu Demba bindirantake noon cowanɗe waɗata kala hen gueɗel ko cowanɗe waɗata ɗum noon Allah wi emon baɗɗo ko boni foof sowane bakkar ha heewa ɗiɗi fayni cowanɗe ɗiɗi wa kana laatima zalika ɗum ɗon alallahi Allah yasirane newi e ɗum ene newi Allah wi tawde kamɓene ɓe jaaɓi ɗum ɓe jaaɓi suɓade ma ɓe jooɓi suɓade mi min annen hankkadi sey minne mi ariti dewgal ma andi Allah winomo kanko ne sallah sallam kala mo jiɗɗa res kala debbo dokkuɗomo hoorema res kala mo jiɗɗa res an ala keerol an tan noon culɓe heddiɓe fof gorko nayi tan an noon ala keerol ko jiɗɗa fof res nde ɓe rewɓe ɓe nde sumniɓe no rewɓe mbi cuɓima Allah e nelaɗum Allah wima aha mi winoma noon kono mi hayti jeenayoɓe ceeretake ɓe ceeretake addata goɗɗo tawraɓe kamɓe koye ma tan ɓe maydata sa maayi ko adiɓe koye ma so ɓe maayi ko adima lomtinta e goto addata goɗɗo kamɓe tan ɓe jeenayo tan gurdata mumen maydani mumen gasi sey gasi ari sadaqa Allahu al-azim
fate salat al fatih.